Kitaabu 8, baabu 194, darsu 1, ka Riyadu Salihin. No yewta en fadlu saffil awwal, ɓural kon ko e saffewol aranol ngol, wal amru e yamirgol, bi itmami saffil awwal, timmingol taw saffewol aranol ngol, wa taswiyatiha e fewnugol ngol haa moƴƴa, e wa taraswi e siŋondirgol, ko ɗum woni hiɓɓondirgol fiha e nder saffewol ngol, noon hikkina ɗimmol ngol, hikkina tammol ngol. An Jabir ibn Samurata radiyallahu anhuma qala, kharaja alayna, yaltutuno e amen Rasulullah nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fa qala, o maaki, ala tusaffuna, ene on saffinotaako kama tasufful malaikatu, wano malaika ɓen e saffinorta non inda rabbiha, nokku ka joomi maɓɓe. Fa qulna, min inni, ya Rasulallah, wa kayfa tusafful malaikatu, kono malaika ɓen saffinorta inda rabbiha, nokku ka joomi maɓɓe? Qala, nelaaɗo maaki, e yutimmuna sufufal awwal, ɓe timminay woni taw saffewol aranol ngol, wa yatarasuna, ɓe siŋondira fi saffi e saffewol ngol kadi moƴƴa, noon si ɓe yahana ɗimmol ngol. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, o maaki, law ya'lamu nnas, hara ɓe yimɓe no annduno ma finni dayi, ko woni baraji ko woni kon e noddingol, wa saffil awwal e etagol wona ka saffewol aranol, summa lam yajidu, refti hara ɓe wawaali heɓude ɗi ɗiɗi, illa an yastahamu, si wonaa nde ɓe waɗata urɓa alay e hoore mum, si ɓe annduno moƴƴere ko woni kon e muɗum, ta alaa ngal ɓe wawata afirde haa ɓe heɓa sinaa ɓe waɗa urɓa, wallahi lastahamu, ɓe wakkiltono ɓe waɗa urɓa, sabu moƴƴere ko tiiɗi ko e mum. Kono hon to ɓe annda, muttafaqun alayh. Wano ƴettama e Aba Hurairata qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo maaki, khayru sufufi rijal, ko ɓuri moƴƴude e saffeeji worɓe ɓen fof, awwaluha ko aranol ngol, wa sharruha ko ɓuri bonde e majji fof, akhiruha ko sakkitorol ngol, wa khayru sufufi nisa, ko ɓuri moƴƴude e saffeeji rewɓe ɓen fof, akhiruha ko sakkitorol ngol, wa sharruha ko ɓuri bonde e majji kanji, awwaluha ko aranol ngol, contraire e fii worɓe ɓen. Rawahu Muslim. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a, o yi'i fi ashabihi, e nder sahaba e makko ɓen, ta'akhuran, leetugol moƴƴa. Fa qala lahum, on suma to inan ɓe, he, taqaddamu, koni hittine ado ɗon arde, fa atammu bi, timmini rolla. Wal ya'tamma bikum, yo timminir on, onon kadi man ba'dakum, ɓe iwde ɓaawo mo. Annde ɗo, la yazalu, seerata qawmun, yimɓe, yata'akhkharuna, hiɓe nettino, hatta yu'akhkharahumullahu, haa Allah leetina ɓe. Rawahu Muslim. Wa an Abi Mas'udin radiyallahu anhu qala, wi, kana Rasulullah, laatike nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yamsahu, e manakibana, imo memayno balaaji amen ɗen fi salati, ka julde, bi maana fi seppingol saffeeji ɗin. Wa yaqulu, o maaka, istawu, fotondire, wala takhtalifu, wata on luutondir, fa takhtalifa qulubukum, sakko ɓerɗe mon ɗen luutondira. Liyalini minkum, kon yo hikkolan e moɗon, ulul ahlami, ɓurɓe joomiraade e haqqille ɓen, joomiraaɓe ganndal ɓen, wannuha e haqqille. Yo ɓen ɗon ɓattolan e moɗon. Na fii tun ɓayɗa mari jolokil njanin, maa ko a mawɗo musidal, maa ko an okki juulirde, darortoɗaa ɓaawo imaamu on ka mihraabu, ko sa waaway faljutude. Summa alladina, refti hikko ɓen, yalunahum, hikki ɓe ɗon, summa alladina, refti hikko ɗon kadi, yalunahum, hikki ɓe ɓen ɗon, ɓen kadi ka ganndal, ko non, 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 rawahu Muslim. Wa an Anas, ƴettaama e Anasi radiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawwu sufufakum, nelaaɗo ma kayno, feppine saffeeji mon ni, fa inna taswiyata saffi, annde no feppingol saffewol ngol, min tamami solati, ko jeyaa ɗum e ko timminta julde nde, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatil Bukhari, no ari e filla e Bukhari, fa inna taswiyata sufufi, no feppingol saffeeji ɗi, min iqamati solati, ko jeyaa ɗum e ko ñinnata julde nde, fof no selli. Wa anhu, ƴettaama e Anas qala, wi, uqimati solatu, julde nde darnama, fa aqbala alayna, fewtiti amen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi wajhihi, wondude yeeso, ɓe fewtintini amen yeeso maɓɓe ngo. Fa qala, ɓe maaki, aqimu sufufakum, ñiiɓine saffeeji mon ɗi, wa tarasu, siŋondiron. Fa inni, mi arakum, mi yi'i on, min wara'i zuhari, e immorde ɓaawo am, wonde on feppina saffaaji ɗi moƴƴa. Rawahu al-Bukhari bi lafzihi wa Muslimun bi ma'nahu. Bi ma'na Imam Bukhari no filli hadis on e ngol konngol ɗo tigi, Imam Muslim no filli o hadis ɗo, kono ko ma'na muɗum. Wa fi riwayatil Bukhari, no filli e Bukhari, wa kana, laatike ahaduna, goɗɗo e amen, yalzaqu, himo siŋotono, himo koolotono, mo koolayno mankibahu, balaaje makko ɗen, bi mankibi sahibihi, e balaaje ɗimmoojo makko on. Wa qadamahu, ko noon kadi o koola teppere makko nden, bi qadamihi, e teppe ɗimmooɓe makko ɓen. Wa an Nu'mana bun Bashirin radiyallahu anhuma qala, wi, sami'tu, mi nani Rasulullahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, ɓe maaka, la tusawwunna sufufakum, ko ɓe feppino saffeeji mon ɗin, aw la yukhalifanna Allah, ma Allah on luutondiray bayna wujuhikum, hakkunde geece mon ɗen. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim, no ari e filla e Imam Muslim, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kana, o laatike, yusawwi, himo feppinayno sufufana, saffeeji amen ɗin, hatta ka annama yusawwi biha, haa a sikkay himo feppindira no o feppindirta ɗi alqidaha, ñedduɗe ɗen. Hatta ra'ana, haa mi yi'i men, qad aqalna anhu, gomɗii men haqqili e makko, men watti hakkille e makko, wonde darnete tun o ara. Thumma kharaja, refti o yalti, yawman, ñande goo, fa qama, o dari, hatta kada, o eɓɓi, yukabbiru, nde o habbirta. Fa ra'a rajulan, o yi'oyi gorko goo, badiyan sadrahu, himo yaltini ɓernde makko nden, mina saffi, ka safe, fa qala, ma fi ibadallahi, jiyaaɓe Allah, acce, la tusawwunna sufufakum, ko ɓe feppinon ɗi saffeeji mon, aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum, ma ɗum Allah luutindiray hakkunde geece mon ɗe, wono yimɓe ɓe feppa, ɓe fotta. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, wi kana, laatike Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yatakhallalu, himo jagotono, as-saffa, himo ɗisotono, as-saffa, ka saffewol, min nahiyatin ila nahiyatin, sera e sera. Yamsahu sudurana, hara himo mema ɓerɗe yimɓe ɓen, wa manakibina, ɓerɗe amen ɗe, wa manakibina, e balaaji amen ɗe, an ar yeeso, an yahu ɓaawo, an ɓatto oo ɗoo. Wa yaqulu, ɓe maaka, la takhtalifu, taw luutondir, fa takhtalifa qulubukum, sakko ɓerɗe mooɗon ɗen luutondira. Wa kana, o laati, yaqulu, mo wi'a, inna Allaha, no Allah, wa malaikatahu, yusalluna, hiɓe du'ano, ala sufufil awwal, e saffewol aranol ngol. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qala, o maaki, aqimu sufufa, ñinne saffeeji ɗin, wa hadu, feppinon, baynal manakib, hakkunde balaaje ɗen, wa suddul khalala, uddon jolɗe ɗen, wa linu bi aydi ikhwanikum, newano ɗon e juuɗe musiɓɓe mooɗon ɓen, wala tadaru, hara on accaali, furajatin, jolɗe jolɗe, li shaytani, wonande Iblisa. Wa man wasala saffan, kala hewtuɗo e saffewol, wasalahu Allah, kala jokkiiɗo e saffewol o uddi yolnde, wasalahu Allah, Allah jokkoto e makko. Man qata saffan, kala taƴuɗo saffewol sabu ronkugol ɓattondirgol immooje makko on, o acci yolnde, qata Allahu, qata'ahu Allah, Allah kadi taƴoto mo. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulallah, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, qala, o maaki, russu sufufakum, siŋinire saffeeji mon ɗi, wa qaribu, ɓattondiron, baynaha, hakkunde majji kadi, hara na saffeeji ɗi woɗɗondir. Wa hadu, feppinon, bil anaqi, daaɗe ɗen. Fa walladi nafsi bi yadi, mi wondiri on mo wonki an woni e junngo mo, inni min la ara shayatina, wallahi miɗo yiide seytanuuji ɗin, tadkhulu, hiɗi naatude, min khilali saffi, immorde hakkunde saffeeji ɗin, ka annaha al hadafu, a sikkay ko ɗi wona ɗi fereede. Hadisun sahihun, hadise selluɗo, rawahu Abu Dawuda bi isnadin ala sharti Muslim. Al hadfu bi ha'in muhmalatin, sabu ha o welsinda ɗon, wa dalin mu'jamatin, e dal toɓɓa ɗon, maftuhatayni, waɗa pocce ɗiɗi, summa fa, refti fa, wa heɗum, wo ghanamun, a sikkay ko ɗi dammi, suudun, ɓaleeji, sigarun, tosooki, takunu bil yamini, wontirɗi ka ñaamo e ka nano. Hadis 1100, bi maana 1100. Wa anhu, ƴettama e makko, hadise 1100, ƴettama e makko, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, o maaki, atimmu saffa, timmine saffewol, al muqaddama, aranol ngol, summa alladhi yali, refti ngol hikkingol ɗon. Wa ma kana, kala ko laati, min naqsin, immorde e ɗuytagol, fal yakun, yo won, fi saffil muakhar, ka saffewol sakkitorol, yo taw ko ngol ɗon wonata kuntun kun timma. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Amma ɗimmol ngol wonata kuntun, parce que tammol fuɗɗataake ɗimmol timmaali. Nayaɓol fuɗɗataake tammol timmaali. Ko non non non. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat, o wi'i, qala Rasulullah, wa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, inna Allaha, Allah, wa malaikatahu yusalluna, ɓe du'ano, ala mayamini sufuf, e ɓe wontirɓe ka ñaame saffawol. Rawahu Abu Dawud, ka ñaame saffeeji. Rawahu Abu Dawud bi isnadin ala sharti Muslim, e tuugorde nde tawata ko e dow sarti Imam Muslim. Wa fihi, no tonno, rajulun, gorko, mukhtalafun, luutondiraaɗo, fi tawthiqihi, fi hoolaare muɗum nde. Wa anil Bara'i radiyallahu anhu qala, wi kunna, min laatike, idha sallayna, arti meɗen juulude, khalfa Rasulillahi, ahyanan, kenengo, an nakuna, nde min laatoto, an yaminihi, ka sengo ñaamo makko. Ahbabna, haray meɗen yiɗi, na ahyanan, mi fal. Ahbabna, haray meɗen yiɗi, an nakuna, nde min wontita, an yaminihi, ka sengo ñaamo makko. Yuqbilu alayna, o fewtintina min, bi wajhihi, yeeso makko ngon, fa sami'tuhu, mi nana mo, yaqulu, makko, rabbi qini, Allah, mi juutorke ma, danda, adabaka, lette maɗa ɗen, yawma tab'ath, ñande immintinoyta, aw tajma'u, ma ñande mooɓindiroyta, ibadaka, jiyaaɓe maɗa ɓen. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallama, Nelaaɗo maakayno, "Wasitul imama, tumbe imamu, wa suddul khalla, uddon joɗe ɗen." Rawa Abu Dawud. Bi maana imamu on ka hakkunde waɗete. Wona imamu woni ka sera saffewol, imamu kon ka hakkunde wonata. Yimɓe ɓen, ko ɓe daroro nano, ɓe daroro ñaama haa imamu o wona hakkunde. Wallahu a'la wa a'lamu.